jasani Pako parno dako ngonnen sen puyan Rako rima jerati rati addi ganda ko lelan Sako salipin e ganda sanede Tako tari ganda taramen ben jasani Wako jangu windu pula sadayan Yako yawi tara addi yawar moƴƴan Jako jelli tara gande pine damgal men Mbako binda ndako ndara ngako nganda Jako jang moƴƴani Iko inde ko ngal inni kala majjani Jako jangde jamiroje gel tawɗo mo lesɗani Kako kawron woni dole cera bu naftani La ko lellen la pamtare ko lelani Mako mahoɗena gotagu tajo baggi majjinagu pofen hendu ñimagu Na ko nangudiren ha tire taw en certani Ñako ñantugol men yo ñambu ganni sofani Ngaho ngari e mbaadi e mbasani O ko lomto gene adengal yesifu mum tesko ɗum ko Allah mo hono mun Allah Bako ballal Allah bawɗo mo ronkani Bako ɓamtare heɓata ko sendentani Cako takatagale cellal doole pamɗani Dako darde e dadade paw en gamani Dako ɗemgal wondade leñol ngol wodata songal wodani ko endam ende yummu ko yurmede Fa ko feere fanare fa guru ɓamtare Gako